Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko min Diallo Mamadou Moutar, wonɗo Bruxelles ɗo. Ko min lanndi si tawi woni goɗɗo no hoori, si tawi o pikike e nder ka o hoori ɗon, si tawi bonnay suumaye on e si tawi bonnata. Haray ko ɗum ɗo woni lanndal an ngal. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi taala. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam ari. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɓeeɗo ɓe lanndi ko honɗum woni ñaawoore pikagol ñalorma suumaye, hara wonɗo e pikaade on hara himo hoori. Wallahu taala ala wa alam, haray hino sella ka goɗɗo piko ñalorma suumaye hara himo hoori. Bonnata korka makko kan hay e huunde. Si tawi hara hina pikiirwal ngal hara ko remplacay ngal ñaamete. Si tawi ko on tigi pikotoo kon, ɗum ɗo lontinanay mo ñaamugol ngol, hara hay so o ñaamaali hannde kadi o weelaaka, hara o haari, ngal pikiirwal ɗon ngal bonnay. Amma pikiir simple, wano pikiir ko enten kon pikiir penicilline, ma lekkeloy ni tun, e vitamine hoy ka ɓanndu, hara na ko lontotoo ñaametee on, ɗum ɗon bonnata hay huunde suumaye on, haray on tigi hino waawi pikaade. Wallahu taala ala wa alam. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka oɗo.